La famille, jam e kisiyee woni e mon. O vidéo ɗo ko fii traître ɓe ɓen Fuuta Jaloo. Ayɓe Fuuta Jaloo ɓen, ko fii ɓen o vidéo ɗo. Avant en yewtu, jente traître jo gooto, himo situde ɗo liste. Lamarana Diallo, 21 ans. Mamadou Diagne Diallo, 30 ans. Amadou Korka Diallo, 22 ans. Mamadou Baylo Ba, 25 ans. Alpha Ousmane Bari, 23 ans. Abdoul Koudousi Diallo, 29 ans. Alpha Ibrahima Diallo, 28 ans. Mamadou Wuri Baldé, 32 ans. Alseni Sow, 18 ans. La famille, jam e kisiyee woni e mon. En jentike Ousmane Gawal, mo siti ɗo liste musiɓɓe men buy waranooɓe e laamu Alpha Condé. Ɓe waraaɓe ɗo ko Bala Samoura en, Mamadi Doumbouya en wari ɓee ɗo. Ɓe waraaɓe ɗon fof ko gendarmerie on e police on e armée on e force spéciale on. Ko kamɓe wari ɓe. E Ousmane Gawal waɗa ɗo liste janfantejo, traître. Un traître. Mo waɗde liste, mo janngude liste. Ɓaa tun Mamadi Doumbouya noddii mo golludugol e makko, o janfike Fuuta Jaloo, o janfike ɓe maayuɓe ɗo fof, o janfike Guinéenɓe ɓen fof. Kanko de hay mo wi'i, il est contre l'injustice. Il est contre la dictature. Kanko wi'uno en ɗo. Et aujourd'hui, ɓe waɗde pire que Alpha Condé. Parce que Alpha Condé hari si ɓe nanngii goɗɗo, ɓe soka e mum. Ousmane Gawal nanngano, kono o sokano hara ɓe nganndi Ousmane Gawal, il était en prison. Mais hannde Billo Ba e wu. Hay se wonal fii luttuɓe ɓen, Billo Ba. On no ko jibinande Fuuta Jaloo. En janfike Billo Ba si en daranaaki mo. Si en exigeaali libération makko on, ou ɓe jonnita en fure makko, maa ɓe anndina en honto o surra, hara en trahi mo. Aliou Ba, déjà, c'est confirmé, en trahi Aliou Ba. Ɓe mawɓe ɗo ko ɓe maaki kon, c'est une vérité. Wota gooto aro ina ɗo, no wallinen haala, wallinen haala. He, haala fuu sara wallineede. Traître ɓe ɓen fof no doit exposeede. Les traîtres, ɓe doit exposeede. Ayɓe Fuuta Jaloo ɓen, ɓen doit ɓe exposude un par un. Hiɗen doit combattude ɓe. Enen e maɓɓe wonaa en siɓɓe an. Non, ko en siɓɓe, siɓɓe honto? Min anndi ko boni siɓɓe am min. Ko walloowo lan saanga mi maapi. Mo tawtata gaño am fii kombatugol lan. Ko woni musiɗɗo am. Ko yi'uɗaa o, si tawi ko non wowɗaa, ko ma siɗɗo am. Hannde ko mi woni ɗo, la wondi e Malien ɓe, la wondi e nationalité ji bus. Ɓe woni prêt fii am ɓuri hay musiɓɓe am goo. Si a darni ɓe musiɓɓe am ɗon, a darni ɓee ɗo, ko ɓee ɗo mi ƴettata. Ça, c'est une vérité. Ko ma combatten traître ɓe ɓen. Ousmane Gawal e bande makko on, kala iwtirɗo ɓaawo Mamadi Doumbouya, comment dirais, Ousmane Gawal ko janfanteejo, parce que Ousmane Gawal ko janfanteejo. Cellou Baldé ko janfanteejo. Ɓe wonɓe gollude Mamadi Doumbouya fof ko janfanteeɓe. Ko janfanteeɓe. Donc kala jaɓuɗo golludude e maɓɓe kadi ko janfanteejo. Donc fof e combatten ɓe. C'est ça la vérité. Si en waawaali waɗugol ɗum ɗon, haray ko sama kala jokkuɗen. Ko gaño hombo ɓuri hulɓinaade? Ko gaño e nder suudu. On no hulɓini haa maayɗa. Si yi'ay jooni en laamaaki, haa jooni ko problème to woni Fuuta. Ñande o ñande problème woy. Parce que hiɗen suuɗude bonɓe ɓen. No, ko enen siɓɓe ɓen, ni e ni, te wowlu, yimɓe ɓen nana. Wote wowlu. Mare. Buy no ɗo ko vrai bonɓe. Ɓe faminginto ɓe yiɗi Fuuta Jalo. Plateforme ji ɗin fof ɓe to. Ɓe halɓa tun, bu, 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 bu. Wolanɓe les, nodduɓe haalnaɓe, hara ko vrai combat, expliquanaɓe, hara ko inna wawi ɗe waɗa ɗum ɗo. Hawlanta so ɓe bloquete numéro. Tant que ko bavardugol ɓe woni prêt. Mais ko réalité yataɓe. C'est ça la vérité. Menen min anndindiri. Menen waɗoɓe ɓen vidéo fof min anndindiri, hein. On se connaît très bien. Mi anndi qui est qui. Donc wattanen yila fota. Si en jaɓaali sifugol ɓe mawɓe ko ɓe yewti ɗo kon, ñawnden ɗum ɗo. Combatten janfanteeɓe ɓen, traître ɓe ɓen. En tewtike ko woni ko inde ɗo no wallinen haala, wallinen haala. Mi wondiri Alla en nisay. Ko mi yeddi on ɗum. C'est ça. Mi neeɓi on haalande min on traître ɓe no parmi nous. Ce sont des traîtres. O wattana lila. Ɓe mawɓe ɗo, so yiɓe woli ɗum parce que ɓe woni victime. Ɓe yino complot wonno ɗon e hoore maɓɓe. Ko sabu ɗum ɓe wolani. Ko on complot ɓe dénonci. Ko on complot ɓe dénonci, hein. E ɓe dénonci tun yiɗen complot. Min non ko mi victime. Ko mi victime. On complot kadi, ɗin complot ji. Mi victime. Donc, il faut que dénoncer les traîtres. Si en dénonçaali les traîtres ɓen, traître ɓen ɓe wonay, comment dirais, sabu men. C'est ça la vérité. To sikku Bari 3 en, Bari Jawadu en, Jallo Teli en, traître ɓe go, iwali Fuuta Jallo janfi ɓe. Waɓe ka famille ji maɓɓe ay. Mi yeddi on. Buy no ɗo no wara, ɓi solijo sina janfa. Ɓe janfa terre à terre. Ɓano hay joni ɗen suuɗude janfanteɓe ɓen, en faalaka wolde fi janfanteɓe ɓen. Maren janfanteɓe ɓen. En fof ɓe janfoto en ɗo. Ude de ngundowo ɗo sonken. Aduna on fof heɗo en. A bonnanta nder salut.